yimɓiyankoɓe ayaw Piindi TV sugay mawɗo debbo e gorko mo kala ene woni yo jama kisi Allah ngone meɗen en gatto e yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa ɗe tawɗen mamiraɓe men ɓen tawi mamu men mawɓe yontaɓe golliɓe ngal gandal kolli hen fayida cali yewede ha adno foof seedi won mabɓe duttima e jomumen yo Allah yirma ɗumen yaafo ɗumen ha ɗumen aljanna wone mawɓe heddiɓe ene ndeni gandal ngal ne caliyongal majju yo Allah hokkuɓe fandide yo dusugo juut kono kadi en jetti suwaɓe jaɓɓe janggude ngal ɗo gandal calingal majju calingal maaye no ceerno Serif Dia en ni Serif Dia wuttima no yooɗi ñewgal ma ko jongal kono wona ɗum woni goƴo o kono namnade Serif Dia holto gonnoɗa holto kenɗa a wayrama yiyede a wayrama nanede noppi amen ne cukki almuɓe ma nder caggal leydi no namno holto keɗɗa mbay ko jam jagguno ma Serif Dia holto gonnoɗa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم وصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en calmini kala ɗo pullo woni e kala biyowo mbimi e mbimami salminama ñaganama Allah moƴƴere Abou Diop mi salmini Piindi TV naɓe foof en calmini aduna en calmini lamorgo leydi ndi en calmini dendagal ɓe ganduɗa eɓe dilla e moƴƴere woni jimowo arab goto wiina a alimta ashrafa aw ajalla min allazi yabni wa yanshiu anfusan wa uqula meli oɗon gandi ɓurɗo moƴƴude ɓurɗo famude ɓurɗo wawde fewnude o mo ganduɗa o mahataka kaqqillaji ceerno Abou togo min gondo so en goni ɗo hande eɗen ɗum kaala ene wawi ƴettude tamen e raɓɓaɗinde haala koye tournéji min gondo tourné Afrique tourné Europe alhamdulillah en calmani Europe naaɓe fof isi kadi en calmani Afrique naaɓe fof dabɓaɗinen ɗon en calmani Guinée Bissau e Guinée Conakry en calmani leydi kadi Benin e Burkina Faso en calminama ko toon yimɓe on wiyete yimɓe kettuno yimɓe noon noɓe noddiratma ni ko noon ɓe noddirta soɓe noddi tan ɓe kewi hebde sukaɓeɓe ɓe kalanaɓe wonde no ceerno Serif Dia ko ƴettuɗo koyngal seeɗa alhamdulillahi rabbil alamin a jarama haɗumen nade bonde yewtan nde ko waɗi élection ngaji présidentiel ɗi en kalden téléphone gotol kolluɗa wonde ɗin maɗi ko mbaɗɗi jaam ma deej saabu mboɗo fayno no fewi kono mbiɗami goɗɗo jogo arde mbimi so ɗin jawti goɗɗi ko 2029 wonete mbiɗa ala yettoyta ko toon te so Allah ɓani falade ne wawi waɗa cowalla fitinaji holno jeynuɗa ɗum hoto kemnoɗa joɗade ha jiiɗa ɗum holno jeynuɗa ɗum alhamdulillah Seydi Diop haɗandi minen darde ndene min dari ɗum wona tan woni kala ko jiiɗa tan e moƴƴere ko ganduɗa sa haali ɗum tan ma ɗum naf aɗa foti yaltude kaala ɗum saabi woɗɓe ganduɗa e poti yaltude ɓe kaala ɓen siɓe jaltani ɓe kaala minen min jaltat min kaala wonko ayi politique adana ɗum wondo ko ɗaɓɓude gonga ɗaɓɓude ɓural ɗaɓɓude gonga ɗum wondo politique e kono politique hande so wonti ko liggodiral e gagnodiral sa wonani joom hoodore daraniɗa hoorema tan gonɗa joom hoore a wawa yottade to go jiɗɗa yotto e hen wadde ɗum taki en jiine hen hande go wargoji ko gonga kala ko jiiɗa ko Allah hoddiri e so Allah kadi kala ko wawi hoddirde tan wotto rewnata ɗum wargoli ɗi beɓɗi fof ɗum yiyanoma ƴiƴe meele he ɗum taki yimɓe jamari min mbawi tan yamirde neɗɗo yo waɗɗi hono wiyete yo wat sadak hani oɗo saaha wondo heccanki wot dewal Allah ngal gondomi kala joom wuro mo ganduɗa so wawi yaltinde looci jeeɗiɗi mburu e mbusu jeeɗiɗi kosam subaka altine o yaltina ɗum hade nangue feñde o waɗa feere tan 7 heures subaka o yaltina ɗum ɗon ɗum heɗum moƴƴi ma ɗum sor ko heewi ko ganduɗa ko hoorema koko abbi e meɗen
e to on ɗon politique garowo e ɗiɗo voteji kadi on wiyete garoji en ñagoto Allah yo Allah waɗa hen ɓural amin sabi ɗon tolniɗen yo Allah waɗa hen ko ɓuri ko e si no yimɓe cikkiri ni wona noon jogori wonde e kono raɓɓaɗinde ɗon haala Seydi Diop yo Allah waɗ ɓural yo Allah hisno yo Allah waɗ ɓural Seydi Diop amin inchallahu taala to a bangi ɗum ko mbiɗa jom wo ko gaame nga so wiyete ko joom galle maɗa ko joom galle fof wat sadago onon so mbi wo ko galle minen min mbiyata eyyi joom galle aɗa andi Pulaar kam ene yaaji wonɗo min kam ko Pulaar o fof kalatmi miɗa haala pullo Fuuta miɗa haala Fuutanke miɗa haala pullo jeeri miɗa haala pullo haaɓo fof tan e kala joom galle joom galle mo ganduɗa hoorema kam halfi galle mum siko debbo siko gorko inchallahu taala yo waɗ on sadak looci jeeɗiɗi mburu e mbuusuji jeeɗiɗi kosam o yaltina ɗum subaka altine looci jeeɗiɗi mburu e mbuusu jeeɗiɗi kosam jeeɗiɗi wona 14 altine subaka inchallahu taala amin ya rabbi Seydi Diop amin inchallah a jarama no feewi inchallah so ɗum yawti sengre yewtande bandiraɓe heewɓe rewitinoɓe jewtama no keɗo kalta heewɓe hen mbi ko faati hen noobo wonko kalno hen wonko jii hen hay so ɗum man kalaka ko serru ya tinno garta e noobo dande ma hen mbawka ma hen e sifaji gonɗi hen saabu wonko ɗum nafi e noobo Seydi Diop wona kala façon neɗɗo mbaɗanatmi ɗum ɗum waɗi ñande fof tan mbiɗa ardina ngal ƴeewgal ngal ganduɗa ko kam ngal liggaranmi woni fertu jiya e ngal ɗo ƴeewgal noon kam ngal fertu jiya ɗon ma e gartan saabu mi radio ji ɗi e téléji ɗi TikTok o e koto fof fertu jiya men ko ma sa gayni kalnam ko andi fertu jiya eyyi fertu jiya ko ƴeewgal ngal ganduɗa ko kongal hono wiyete kongal keeringal fertu jiya ngal hollatma fof dendagal ko timɗa ko neɗɗo noon wona kala ko jiiɗa e ƴeewgal mum tan kalana ɗum nela sallallahu alaihi wasallam hina añi julɗo ena hulɓina julɗana mum min wonko ono wiyete wonko jiyatmi hen mi haalantama ɗum kono meɗa wawi jofanadema ɗum eyyi fertu jiya on banggal nooɓa aɗa andi hande heewi yimɓe ene pijira nooɓa ɗum fota fijirede sabi nooɓo so yikkitama rek yimɓe cikkataka tan ko debbo ala ɗum ɓuri famɗude e nooɓo neɗɗo no nooɓo patron mum tawa arsigue o mbo Allah hokkata ɗum koye junngo on rewi junngo tiiɗa nooɓa ɗum weeɓa neɗɗo no debbo no nooɓo joom galle mum o daña e mum nini yiɗiri ɗum ko ɗum dewal Allah gorko no nooɓa debbo mum o wawa ɗum reclude ɗo ɗo foti reclade walla toɗɗina Abdoullahi ne yiɗi resde ɓi Abou Diop oɗo kono ɓi Abou Diop o tottani ɗum hoore tawa Abdoullahi oɗo ko dewal Allah taki ɗum ummade wadde ena jaadi o nooɓa ɗum beeli on jaɓano ɗum neɗɗo kadi na nooɓa neɗɗo jogani ɗum ñamade eyyi neɗɗo joganama kalis nooɓa ɗum hokkuma kono gonɗon nooɓa ɗum jiida nooɓa no waɗe sa gayni itte eyyi neɗɗo joganama ɗo hunde o foto rokkudema nde aɗa andi omo jogui kadi nooɓa ɗum waɗetake mo ganduɗa ala ko hokkuma ayi on nooɓetake ne wawi lorde jomum ɗum waɗi ɗum ɗon foof ko fertu jiya tan hollata en ɗum ko ƴeewgal ngal ganduɗa so ngal wertama tan a yiyete gandineɗa so ɗum kam holli ka jogorɗo fijirde ngo nooɓa mi waɗantama nooɓa mi heewi hen on wiyete kayeji kew ɗum sohlani kadi neɗɗo ena haala ɗum ɗo Seydi Diop fertu guite ma jiya eyyi ko ɗum ƴeewgal ndiyam fertu jiya wiyete fertu jiya inchallahu taala to bange kayitaji musidɗo goto no woni Amérique o wi on jottodireno adano ɗeɓe fayida hen caggal Allah newnanimo o heeɓi kayitaji beele an on fanno bange kayitaji ɗi kay galle bamma jangguɗa ɗum walla holto janggoyɗa ɗum eyyi alhamdulillah Seydi Diop hande ceernagal so tawi neɗɗo wawa wadde garanti haydara a woppat sabi sa wawa wadde garanti haydara ɗum natti wonde meccal hande ko meccal woni a waɗi garanti amma liggana neɗɗo o ɗum
wana hunde nde ɗum fawi ko hunde fawi ko e gandal fenata Seydi Diop neɗɗo fenata kayitaji amin ɗum liggo e yontere min mi añi ɗum ha ɗo tongodirɗen e haala mi yiɗa ya hokkam fof miɗa jaɓa tera feccere sabi tan hoolade ko woni ko nder bangal kayitaji kam si en berti fertu jiya so hollata en lawol ngol ndewaten jottoɗen ɗon alhamdulillah en jetti Allah en jetti hen kadi Abdoulaye Touré e Jibril Sangon ono wiyete kamɓe fof ɓeni Amérique e woɓɓe ɓe ganduɗa ɗum sohlani inɗe maɓɓe koye amen Allah rewni ɗum nelaɗo noon wika li an yahdiyaka llahu rajulan wahidan hayrun laka min humuri ni'ami Allah fewnayma neɗɗo goto ɓuri aduna e ko woni e nder aduna e kala ko wajjata e nemaraji Allah wadde neɗɗo so dañi moƴƴere tan yo on wiyete yo haal ɗum wadde bangal kayitaji neɗɗo ena andira ɗum te ko lawol gotol hono wiyete joguimi hen kayitaji ɗi noon e kala ko ɗi mbawi won neɗɗo no wona e leydi yiɗe tawa o dañi toon kayitaji dañi toon foof o sohla kayitol bangal liggey walla bangal sukaɓe makko addude sukaɓe addude joom suudu min kewi hen on wiyete kayiji kewɗi yidde ɗannade aɗa jogui hen kulol ɗen gueɗe foof ɗum foof ko fertu jiya hollata en ɗum a jama ceerno Cheikh Dia yeeɓi encore e Piindi TV en gonnan ko yewta men a ganda men fina tawa to banggue ɓañire fuɗɗo keeɗum hutorade kala leɗɗe kala lorɗe kala hol gandal ngal Cheikh Dia jogui faade ɓañi Seydi Diop hande kala nodduɗo kam o wiyatma ko mi rewi ɗo mi rewti ɗo arab ɓe mbiyata ko iza stabakati dumuya ala hududin tabayyana man baka wa min man tabaka fof en so gullodi so hena deƴƴe andate gullatnoɗo kamo gullikintonoɗo min mboɗo yiɗi taariɗo ha maayi min ko on jinmi Seydi Diop taariɗo ha maayi ha tampi min ko on jinmi eyyi bangal on wiyete bangal ɓañere neɗɗo lorata neɗɗo laarate ko duuɓi ma koɗi kandi ko e bangal ɓañere amma hokki ɗum a ƴettata ɓañere ɗe ganduɗa ko joom 50 duuɓi jeeɗiɗum walla joom 50 duuɓi aɗa waɗana ɗum on wiyete joom duuɓi 25 na adda yawde mayde kadi on wiyete kadi ɓañere ko limite jimowo o no jogui ɓañere mum à part jeeyowo o no jogui ɓañere mum à part mbo kala hen ko dillata ko tan ene jogui ɓañere muɗum ti ɗum ɗon foof ɗeɗo kulle ladde ɗe jeeta no woodi hen ko ganduɗa ko doñorgal neɗɗo baɗowo hande comme commerce jahowo Sine na arta Sine ko yimɓe woɗeɓe goni toon sa yeehi Côte d'Ivoire ko yimɓe ɓaleɓe goni toon on waɗante ko ɓañere doñorgal woni kala ɗo garɗa tan ni no jiɗirɗa ɗon ɗum ɗon hande ɗum taratoma wadde ɓañere ene heewi façon-ŋaji kadi ko tooke sa ƴeewani tan neɗɗo aratama tan ceerno wannam ɓañere komi baɗowo TikTok walla komi baɗowo ɗum ɗo mi darat ha mi anda ɗum somi tottima ɗum ma ɗum ma lor mi hokkatama ɗum kono mbeɗa wawi hokkudema ko handuma hen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ka anzilu nnasa manazilahum jippine yimɓeɓe jippule mabɓe ko ɗum ɗon firat Seydi Diop Cheikh Dia to banggue udditare neɗɗo ne yiiɗi ko uddita ɗum e kala sifa mo woni wonɓe ganduɗa ɗiɗa cukagu so nehi jawdi wuwata so ɗannima dañata so mbaɗi wonɓe ganduɗa fuɗɗo tan ha mawna ha waɗa foye kadi dooƴa komo jaboɗa ɗum eyyi Seydi Diop bangal udditare neɗɗo on wiyete neɗɗo no uddito taw tinani ayi neɗɗo gueɗe ma ɗoɗo ɗe ɓuuri yaade ko nden poɗɗa wawa daranade hoorema sa yeehi ha udditima ko nden poɗɗa ɓuur daranade hoorema sabi ɗon sa udditima ha dariɗa jaguiɗa ɓañere ko limma ɗum weɓat sabi yimɓe fof dogata paye ma fof en gummoto ɓe gabbo e kaari ɗon noon sa wonani dariɗo noon pour jana ɗum weɓat ɗum waɗi joni
a yiya neɗɗo feeña hoodere nde yaha to dow ene soowe kaari lewru woturu a yiyata ɓe siwɓe neɗɗo siwoɗo seeɗa hay waɗoɓe théâtre ji ene ndala ɗumen neɗɗo siwoɗo no soowe jamma no soowe ñalawma sa yettima ɗon rek a fottirude hoodere nde to dow sonde tellima heewi ko so neɗɗo fukkima ɗon heewani ummitade ɗum noon ko gila bidaya ɗum andate udditare ene woodi udditare wonɓe ganduɗa eɓe cohli ɓañere wonɓe ganduɗa eɓe cohli udditare tawa ɓe jiɗa andede eyyi kala mbo wawi daña ɗum e si noon wonko ganduɗa saɗa dilla e heɗum il faut jiɗa yo yimɓe ganduma hande comme jeeyowo o ene yiɗi jogade marketing yimɓe ganda ɗum yaaja naneɗo kala kaari wadde udditare kadi jogui ko lawol mbiɗa hen tottira sakkere goto aljuma fof subaka summa sabila yassarahu 313 woni 333 jumum adoro ko ɓuuri ko hewde ɗum kam mi waɗi ɗum ɓernde lamde e kala bawɗo ɗum hoccu mi totti ɗum ɓernde lamde yo yeɗe 313 eyyi woni 333 woni summa sabila yassarahu inchallahu taala a jarama Cherif Dia to banggue udditare en kaali ko ɓuuri sadde hande her omo mbiya ko banggue kisal e ndiyam waɗande ɓanɗum kisal ko ganduɗa ko aɗa wona jaam hay kono jawdi hay ɗo ndiyami noon ngal mawɗum ko lappitake en no woofo en no tundam en eko nande nandi hen ɗen ganduɗe maɗa ɗe mbaɗanno oɗon jeggiɗa joni alhamdoulillahi seydi Diop a ari point goɗɗo solo e neɗɗo e kala bawɗo won kam ayi bonirede neɗɗo ɗo foti fewnade so boni ɗon wonta few nden ka adi kala ko jiiɗa neɗɗo sikkata ko so gueɗe makko no jeeyi omo daña halis jamma e ñalawma ko on ɗon jeeyi ndenka kadi woodi no ɓurtirta a dañata kono noon neɗɗo a wawa haɗi yimɓe ɓe paya e ma walla ɓe mbaɗa e ma neɗɗo wawa won jambar ha yetto ɗon ɗum wawa wonde c'est impossible wadde ndenka hande ɗum woni farilla mawɗo kala ko ari ayi kala ko neɗɗo wawma wadde yo ɗum ar kono woto ɗum yetto eyyi neɗɗo no yaɓɓa liggey neɗɗo ɗum addata ɗum ko tan wasde nde heccanki tan ɗum daali kam wonbo laranɓe ay liggey o ko bammakko takno ɗum ummade wonɗo baaba ko joom hoore kono ko kanko yaɓɓi ɗum liggey o ko bammakko tak eyyi ko bammakko takno ummade liggey o ko ni no mbirata comme kortene wona an takno ɗum ummade kono suko jeno korte ɗe eyyi jantu e makko jantu e makko eyyi ɗum addata ka wasde ndenka miɗa hen hirjina yimɓe no feewi gila yimɓe dow eyyi ko ɗum addata ɗum neɗɗo noon fot ñawda ayi tuldaram hande yimɓe cikkata ko jaasi wasanade pistolet wasanade laaɓi wasanade ɗum ɓuuri famɗude e tuldaram wonko ko suuɗi ko ganduɗa so ɗum arema tan ene wawi yande ma tuldaram koko heewi façon-ngaji wadde ala debbo ala gorko ala kurko ala mawɗo mbo kala no foti jogade tuldaram Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu o wiyanno ko yayadu jamono meɗen hande mo namni ko parde sa pari noon ñagaɗa Allah gaccida hoorema e Allah ganda mawɗo goto wi ka isa kanatil aqdaru min malikil mulki fa siyani andi ma e sirro ma yobki koddiroji koye Allah ɗum immi gila de gandumi ɗum ko nden poftimi e hooram foftade hoorema noon woni parde e hoorema ko heddi ko noon hoddiro Allah gaccida ɗum e Allah Allah ne yiɗi neɗɗo tinniɗo Allah ne yiɗi neɗɗo dariɗo jiɗɗo ko moƴƴi
tinniɗo hono wiyete pawiɗo kadi e lawol nden ko noon amin hen mbaɗa façon-ŋaji kewɗi kono fof ko fertu jeeya hollata en oɗo ko handi ko pour o waɗane ɗum Seydi Diop. A jarama Seif yewta men nde nana woɗɗoya kono mi teskima an e hono ma en heewɓe wayraɓe yeede ene kewi noddede ko ene Burkina Faso ko ene Mali ko ene Niger ko Benin e Togo ko nandi hen beele ko fitnaji gonɗi toon ɗi saabi oɗon nodde toon walla ko alɓe wonɓe tan noddata on toon ngam wallodede mumen. eyyi ko kala amin toon nodde Seydi Diop neɗɗo no sooda galle mum kesa o hoɗa hen tan jomum wiye ko yiyatana sa yi mawɓe eɓe mbiyatno hadema made galle ma won ko mbaɗɗa sa waɗi fondement o wodat ko mbaɗɗa sa ari coulage ma won ko hono wiyete ma won ko mbaɗɗa amin toon nodde kala gila fitina galle won ko ganduɗa ko dow wawi waɗede won ko ganduɗa a wawa wondude neɗɗo e nder leydi wotiri ko ono wiyete ko sohli ko mbaɗana ɗum ma tacca ndiyam walla ono wiyete walla tima jawwo o on mbawa wondude e leydi wotiri mbaɗana ɗum ɗon a faami ko yiɗi ko wadde heewi liggeyaji ɗi ganduɗa ma neɗɗo o immo e nokku o yaha e nokku woodi golle kadi ɗi ganduɗa ma neɗɗo ara ɗo ɗo gonɗa eyyi ɗum tagi ɗe ɗalle kewɗe jomum waɗananma biye waɗanma joɓaro wima artawam ɗo tawa noon ko golle ɗe dari ɗum ko golle ɗe namni ɗum wadde golle ɗe Seydi Diop kala koɗen namni yimɓe eɓe mbaɗa ɗum amin ñaagui Allah yidde hoybu ha demin kortoyi foof walla ha mayde sabi neɗɗo kala ko pari pour ƴettude ngol ɗo lawol pour wadde ɗum moƴƴi ko hoyba sabi mawɓe men ɓe koɓe koybunoɓe ko kamɓe kolli en laabi ɗi ha ɗum yetti ɗo ɗum foti yottade e kala dariɗe pour on wiyete pour ficcurude ɗum hande mamin dara min on wiyete min kaɓa e ma hunde noon Seydi Diop wona anda kinade neɗɗo kala ka anda jaɓa anda mandaɗa hen yimɓe noon hande kala ka anda tan ka gañi hiɗum ala wona noon wonko ganduɗa ko ɓuri ko hewdema ko ɗum majjireɗa e ma jaɓanma noon wonko ganduɗa kono wonko majjire ma hunde wona anda kinade ko janggude ɗum ɗo ɗo poɗɗa ɗum janggu mbawa ɗum haɗa yiye joni TikTok e neɗɗo yalta wima waɗo sekkere waɗo sirru sa waɗi ɗum amma ɗum hen sa waɗi ɗum nafata haydara ko ni no ƴettirɗa ɗum gandal ɗum ƴettoteko nokku he ɗum golle kadi ɗum rewat lawol golle ɗum on wiyete ɗum heñortake neɗɗo kadi saɗa ara e am min meɗen ɗum ɗo haala sa ardinani hoolare woto ara e am sa hoolaki kam woto ligginam neɗɗo ma gardinamum hoolare jiɗa yo on wiyete yo ligganoma pellita gadda haajo e kala bawɗo won kamba haajo kala ko mbo wawi won ma en hen dara ma ɗum few inchallahu taala. Seydi Dia wona koɗɗo e galle he ko koɗɗo sababu ɓooya e galle he ari ɗo laabi kewɗi a tawama e nokkuji a diriɓe ha heewi sif namdom cakatal paɗen koye élection ngaji ɗi coyɗinɗa ɗi député hen paaɗen no heewi so on saha heedi onon sernaɓeɓe minen janiyankoɓe radioji ɓe emin cohle gam sakle kono elle onon sernaɓe ɓura sohlede gam sadakuji ƴiyam saaha sadakuji wiye fuuñeji yo jaa cuuɗoyo ubbingol yimɓe e nder guenale yilade kasankaji lowataɗe guenale so élection aji paadima holɗo wayte moɗon? eyyi alhamdulillah ko tagi ko min jiiɗa yejjidde hen a namnima kam ɗum ko ɓooyani so neɗɗo ƴetti engagement mawɗo e ma o tottima jawdi yiɗi ya ñaaga sabi naggam wonno mbaɗirta ɗum taki miɗen hen ñaago Allah tan ɓural e si ɓeɓe ganduɗa ko kamɓen min ñaagano Allah inchallahu taala yo Allah tottu ɓen ndam o eyyi kabi ɓen eɓe jakara no fewi en pumtata inde mabɓe
sirru ko ɗum sirru tan menama so en uddidi e nder suudu en kaldi ko kalduɗen ko en aadandiri e ko ni no foti yarude tan yarata mi jaɓata ɓurami won dimo te inchallahu taala heɗum fof haɗande kala hen gimmiɗo tan so tawi tan ko hono wiyete ko bone takma imma yalla yombo fot e ma so tawi ko fewnude e moƴƴinde takma ummade yo Allah waɗanma jaam en calmini joom galle o no feewi en calmini joom galle o no feewi inchallahu taala en calmaniɓe koɓe domi baye ɓam ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe kadi ɓe ganduɗa koɓe aadiyankoɓe yimɓe daraniɓe pulago yo Allah waɗanɓe jaam e koɓe goni ko e noɓe goniri foof yo Allah waɗanɓe tawfiq Seydi Diop Allah waɗana on jaam tele ɗe fo inchallah noon Cheikh Dia mataw waynima ni konngol ma inchallahu taala ɓe mbimi joni so tawi élection yonti ala ko gañi mbaɗa won gueɗeji ɗe ganduɗa tawa jadani ko mbiɗa joni ko walla se panta e jomumen rentinde on saabu yimɓe heewa kawaɓe moon gam yiiɗade laamu te laamu janima hunde foof hayitude fittama aha inchallah ko ɗum ɓuuri ko battinɗa ko haalde ɓuuri hen hewde woni ittude fittandu eyyi sacrifice eji kewɗi hande ɗin ɗon mbaɗe ɗum waɗi gueɗe kewɗe garoje isi neɗɗo Seydi Diop ndenka ko yani koyema adorto ndenka ko a faami koyema ador ko takno ko mawɓe men idana soɓe sa pari e galle ma a laarat ko kumɗa sa itti ɗum kuma goɗɗum heewi ko ganduɗa ene heɓma ko direct toon waɗat nede dammuhol walla jogade tan ko ganduɗa hoorema koko yahata tan yo ɗum won tan ɗon e galle he wadde kala bawɗo tan yo tinnoye ɗum bone jarani foɗodiral ɗum jarani fof en ɓe jiiɗi ko tan no ɗum moƴƴiri e no ɗum fewiri no ɗum yaari yeesa so yarani yeesa ɗum moƴƴata so yaari caggal ɗum moƴƴata wadde yo yaaru yeesa tan heɗum ɓuura moƴƴude en calmani laamu ngu en calmani wodɓe ganduɗa koɓe haalpulareɓe e ɓeni hen daari darde eɓe darani kadi pulagu min Seydi Abou min kala daraniɗo pulagu mami dara pour walludema eyyi sabbi neɗɗo ala ko wona ko woni ko so jooma ligganide hunde heewani kalis eyyi ma walla ɗum ma walle a jaama ma walle Seydi Diop en calmani en juurima en calmani Amérique naaɓe en calmani Abdoulaye en calmaniɓe fof en calmani Angleterre naaɓe Seydi Massakke si en fof ɓe calminama ɓe ñaganama Allah moƴƴere en calmani Mauritanie naaɓe Djibril si en kamɓe fof ɓe calminama ɓe ñaganama Allah moƴƴere alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah gande ɓaleɓe ko Cherif Dia arno yewtude men e mbayluyidemo o yewnama e galle he ko neɗɗo galle o e jetti dendagal ɓe o nandi jomen golle baaɗe ni suɓade ɓe Piindi TV yo Allah waɗa hen wule waɗa hen ɓural Allah hokkaɓe koɓe jiiɗi hen ko almuɓeɓe ɓe sabinoɓe ɓene Allah hokka ɗumen hen ko foti hebde hen ko kamera ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall ɗo ka tan haalawa gongol so Allah lamɗo jaaɓi